caggal yittude Allah e julde nelaɗo makko mo jame kisi ñibɗe tabbidde goni e mum. Hande o eɗen tawe ɗo e nder Madina Gounass e leegal ene wiye Madina Centre, tawɗen kuccodiri e suka goto mo ganduɗa ko bawɗo golle mum ine nde noon ala no batten so wona ndiwidoɗen enen kala hono no wowini wade Fitirla TV. So en ndiwinima sikki ala ma en gandu holon woni kanko, kono kadi ma en mbaw famde holto janggi ngal ɗo meccal e kono kadi holno gollodirta e bandiraɓe. Nde noon bisimilla ma, calmina bande ne banda men kala ina kettima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Calmini dendagal jeeɓowo ayago Fitirla TV, calmini kadi kala bandirawo gonɗo e wuuro he, min calmini kala julɗo tawre bandiraɓe fof, tawi calminama, juurama, ñagama duwaw, neldama kadi duwaw. E tigui Bassirou Gollo hande ene tawe oɗo fannu, kono kadi ndeɗen gara e oɗo fannu hol gonɗo Bassirou Gollo, kadi holto Bassirou Gollo waɗi jangde muɗum? Bassirou Gollo ko Madina najo, ko Madina Gounass najo, ko ɗo jibina, ko ɗo mawni, ko ɗo janggi neccal biyetegal réparation du téléphone. Bon, ko ɗo min jangi ɗum Madina Gounass ɗo hamin mbawi caggal mum noon min mbaɗino formation ngaji e gueɗe mbaɗe noon. Hol janguinɗoma ɗum? Janguin kam ɗum ko mawnam ene wiye Yaya Gollo, galle amen ɗo, galle Baba Tidiane Gollo, ko ɗon janggumi ɗum, fodde duuɓi janggumi ko ɗon kam janggumi ɗum. Beele ko yiddema tan walla kanko tan fotma o nannuma hen? Non, bon, ko deux choses fof nani hen, yiddam nani hen, kanko kadi omo yiiɗi kadi mi jangga par ce que min kam guila komi suugo bon mbeɗa wurtaji programme uji ɗon ko fate e radio ji en gueɗe mbaɗe noon hewno uddiɗ ɗum mi daaru programme no yaari hayso wawa fewn kam, kono mbeɗa yinno kam meccal ngal kam guila mi sowanade ngal. Allah walli kadi mo wonomo kadi mi jangi ɗum wawi nder hen kadi o fottimi ko widde kadi andindin ɓeydandin hunde, jangini kam ha kadi mbawmi caggal mum kadi min mbaɗi janggi kadi caggal wonmo kadi min mbaɗi toon wittuji goɗɗi. E nder ɗum ko janguinma ko rokkima diplôme walla? No, ko jangin kam ko o totani kam diplôme, kono noon komin jeehi formation caggal wuuro ngo ko Kolda, ɓe jangini amen toon matiére aji deux matiére jangini amen toon deux matiére mo software e mo hardware, koɓe ɗiɗo goto jangguide min ko hardware jangguide min, goɗɗo kadi jangguide min software ko jolfuɓe noon, kono noon ɓe jangguini amen ko mi waɗi fayida par ce que sa nani software kadi sa nani software woni ko banggue flash de téléphone, waddemo décodage, waddemo mise à jour, waddemo lavage e restaurant e recette walla FRP ne gueɗe mbaɗe walla compte Google en, so yimi FRP heeɓa pamata eyyi, walla dal ko fewnude téléphone o taw udditanimo quoi, ko fewnude téléphone o par ordinateur taw udditani téléphone o. Caggal ɗum sa wi kadi hardware woni uddide téléphone o wissamo taw mo jogui pan moteur, guddira pewna pano dagla gudda, walla place sato jogui probléme, walla écran, walla lambature, walla place piece, walla place carte mémoire, tout moteur o dal kala ko paani hen uddide mo fewnamo ɗum wiyete hardware. On formation beele miɗen mbawi andude ko holɓen mbanno ɗum, kadi ko holnden hitande wonno? Formation wonno ko hitande 2018 wonno koye ballal Alaji Bayrosi nawno min ɗo formation, hay ɗum fonno yaade ko médiaire on fonno yaade grand chambre de métier Madina Gounass, chambre de métier Madina Gounass way fonno yaade ko grand frère o woni ma to o lomtinomi mi yomi yah. Bon min Mouhamadou Siraji jarno, Mouhamadou Siraji Sissoko, mi tawi toon kadi woɓɓe no Vélingara naɓe mi tawi ɗum toon, par ce que Madina ɗo ko deux personnes itta, Vélingara aussi ko noon, Kolda kadi, Kolda noon ɓuuri hewde ko ɓen ɓuuri addede. Ndendiro mbaɗi formation ko yarede 10 jours, bon gokki amen kadi diplôme kadi jogui to garantie e mbaɗere formation so waɗi kadi ɓe mamma test e laara est ce que ça va, est ce que wonto tolnita, mais avant kadi wadde formation il faut taw woodi ko ganduɗa ha paari d' abord, il faut taw woodi ko puɗɗiɗa ha paari, sa fuɗɗima andude hunde ɓe jaaha ɓe jokkirama ɓe mbanma finition. Formation kam min jiihen nafoore no fewi par ce que mi joguino probléme aji seeɗa to banggue software o, mais komi mbaɗi formation ko kam machallah alhamdulillah rabbil alamin. Kadi caggal ɗum kadi wona formation tan kata, sa waɗama formation neɗɗo aɗa jangguina il faut an kadi daara jangguinde hoorema ko ɗum, il faut daara yiilade e internet o, daara kadi neɗɗo kadi kala mo jiiɗa ko réparateur teddimo gokkama teddugal, kadi daara andurmo koyde hunde koto yaw hay goto, kala liggoɗo yaw ɗum mbaɗon ni foof en tant que wimo ko réparateur ko ɗo janggi walla ko ɗo ande makko hunde. Bon ɗum waɗi fayida quoi, par ce que gandal neɗɗo hakkille ma tan yamnatama, il faut waɗa ko ɓeyduɗa. E tigui pewnta ko téléphone aji ha hande no mbiɗen ni ɗo e nder Madina Gounass, hol fannu mo ɓurɗon wawde fewnude ɗo téléphone aji ɗi? Ko téléphone aji ɗi ɗo kam ɓuuri wawde bonde kam komin teski ko to banggue sewo téléphone ɓuuri wawde bonde, taw banggue sewo ko place chargé ani kay ko tagata place chargé yawde bonde ɓuuri hen hewde taw batterie aji jomum moƴƴani, parfois a sardat
walla ala jogoɗa chargeur aji moƴƴani bonna place chargeur ma walla ala jogoɗa chargeur to place chargeur ma an tigui no moƴƴi tottiya goɗɗo chargeur o chargiram to on place chargeur mum no jogui probléme gara branche a téléphone ma jogoyo probléme walla ala woɓe ɓuuco chargeur o e sa ɓuucimo chargeur o o leppat nder chargeur to leppat noon kadi ko courant won toon waɗa hoomat a watti ɗum e téléphone o kadi e wawi bonnude téléphone o to banggue sewo sewo kam ɗum ɓuuri wawde bonnude téléphone ɓuuri hewde fewnede ɗo tawi noon ko banggue ko mawni ko écran andi kam écran ne fawi écran téléphone kay so coɗɗama ko 2 millions so yani leydi karo tout sa remaki ko bonat ɗum ɓuuri hewde fewnede téléphone o saha place chargeur to gueɗe cewde so diwti ɗum ko écran ɗum kam o saha kam ɓuuri teskade kam ɓuuri wawde fewnede adda ɗum gueɗe keddiɗe ene bona kono noon ko ɗum ɓuuri kam ɓuuri wawde fewnede quoi o saha ɗo nini ɗon holɗin marque téléphone aji ɓuuri wawde arde ɗo e wuure marque ɓurɗo ɗo hewde walla min kam ɓuuri wawde waddere ɗum wawi fo techno emin piyon ɗum ɗo parfois ou samsung walla itel ɗin kam marque ji ɓurɗi ɗo kam woni ganduɗa hoorema kala ko paani kam aɗa wawi hebde pièce mum techno itel samsung troisiéme o ko iphone comme ɗiɗo ni quoi aɗa waɗa ɗin ɓuuri ɗo hewde o ko iphone samsung bon technologie kadi nanɗo comme ça yi ɗiɗo fof gari waɗede réparation firti dal ko ɗi modèle aji ɓurtoɗo waɗede réparé normal 3 modèle oɗon o yanti hen kadi itel o way ɗin kam so pièce mum paani kam aɗa heeɓa e won marque goɗɗi jogorɗa hayso pièce mum paani pour keɓa ɗum ko probléme koma jirnuɗa ha tampani foɗɗa ɗum eyyi beela so tawi client ari ene waɗi tan prix ji fixe ɗi jogui ɗon waɗoɓe réparé ɓe Allah walla ala go fo ko no hawrire client mum fof noon tan fewnirta eyyi prix fixe kam banggue réparateur kam ɓe ngala prix fixe mais banggue sodde pièce o an réparateur sa sodde pièce o toon kam ko prix mum fixe waɗi hedde ron client sans départ client mo joguiɗa o mo client so tawi mo mbawata usnodirde usna ɗum tawa fawani jomum ko heewi réparateur ɗo moɗon kam ala prix fixe vraiment ko haalde rek hawri kono ko an kam ko cotta pièce o ko kam ɗon ko fixe hedde ron dara ko poñɗa hen jomum taw hewani ɓurta dara on famodirdde so ko 1000 francs ko 2000 keɓɗa en moƴƴi beele hande pièce uji ɗi foof ene keɓoɗo e nder wuuro he walla an aɗa yeeyaɗi eyyi pièce aji wonɗi jeyami hen ko ɓuurami sohlude ko kam ko ɓuurami ko hartojinde ko mbiɗa jogui ɗum ɗo woni goɗɗum somi ala woni frère yam goɗɗo yewɓe ɗum mi jaha mi coodiya tan so ala mi commande ɗum tamba ara mi montama somi gandi kadi min dañani carrément min gudda min tottuma nawa bagage ma to min tampinanima yaha gara ha ɓurti kadi taw minen kadi min campagne ha ɓurti ɗo holɗin matériel uji ɓurɗa wawde hutorade ɗo matériel ɓuuri wawde hutorade kam réparateur kam to ko banggue hardware kam o kam ne jaayen o ko feera suudiri oɗo joni kañum jogui ko nguleki masalan sa yiiɗi suudde hunde suudde wayno connecté ɗiɗa suudde walla ko micro walla bafle walla gueɗe banon o ne jaayan yanti hen kadi oɗo kadi min goɗɗum no fewi eten o maro ɗum woni ko jokkata suudiro ko oɗo kadi aussi ko sir ɗiɗo fof ko sir o ko sir won ɗo o kadi aussi ko sir ɗum wiyete ko sir quoi ɗo joni saɗa suudo joni ko on mbatta mélange ayi après ko a nokku cuudora ɗo pour ko cuudora ko haade rendude il faut parce que cuudora ko sahaji taw wonko ɓatti sara ɗon a fotani ɗum suudde il faut joni sa waɗi oɗo joni so pawɗa faire ma oɗo ɗon o korma kono sa waɗani men joni sa aɗa jogo probléme jiiɗa suudde hunde ha para memoya banggue goɗɗo bon bonnoya hen goɗɗum he wona ɗum ɗo il faut o ɗamɗo nebam tawe hen quoi ɗum ɗe nafa hen no fewi banggue so banggue kadi software banggue software kam komi ɓuurata hen liggade kam carrément wiyete ko code bolgol téléphone ma waɗa bloqué gara mi mbaɗama ɗum débloqué nder hen kadi sa waɗi téléphone o débloqué koɗo iwi o nawdama ko wiyete ko compte Google FRP parce que so tawi aɗa jogui téléphone aɗa utilisé aɗa hutoro on ɗum jogui sécurité goto nani hen en tant que a waɗi téléphone o lavage tout a waɗimo format ko woni hen go fof iwi on téléphone o namdituma ko gueɗe ɗiɗi pour wonde seeɗan faw ko an jeeyi téléphone o namdituma ko code gonnoɗen premier o walla ala o namdituma compte Google o compte Gmail gonɗo hen o ɗiɗi fof sa anda bon ɗum kadi ko liggey machine won tan hankkadi wonti liggey software kono noon saɗa andi no wawi saɓorde seeɗa quoi ɗum koye sécurité téléphone o jeeya quoi sa yi réparateur pour jogade woni machine aji tawa tampata bon sa yi o machine ɗo joni o fournisseur noon de o machine ɗo joni kam o jogui ko liggeyaji tati machine jiraɗo o mo jogui 4 liggey par ce que goo omo jogui o faire soudure o omo liggoromo o soudure 2 souffleur sa yiɗi teguide pièce e téléphone o ko connecteur jiɗɗa walla ala aɗa yiɗi ittude écran ko o coflirta ɗum ha wuula o ko nguleki yaltinde
so ɓooyi wulde rek e yer dargal wodi coyi ko ngule ko yaltinde mi jogui degré makko daglarama rek ha o ganda ko ɗo cohla. Troisiéme option on jogui kadi alimentation goto gonɗo hen ayi o fil ɗo joni o fil joni so téléphone arema a ala batterie téléphone o a ala batterie makko carrément ayi ɗo ko pour téléphone mo laam mo batterie mum iwata comme téléphone aji itelaji batterie mum iwata ɗi donc ɗo mbatta branché téléphone o laam plus ko rouge laam moyen noir après wala téléphone o kuɓɓa avant ma audire téléphone o il faut ndaara téléphone hol part mo jogui ɗo kuɓɓa mo ndaara il faut ndaara ɗum d' abord o majjita ɗum essayé sa ala ɗum bon ay o ɗum ɗo foof joni ko laamude téléphone gonɗo woni téléphone batterie aji gonoji nder ɗe batterie aji gonoji nder ɗi waɗi ko laamuji donc ɗum ɗo brancheta hen a ndaara mo wawi yaadu numéro makko brancha hen kuɓɓa téléphone o ndaara probléme mo jogui o après puɗɗa funde donc oɗo machine kadi o machine ko nouveau ji hejja o ko nouveau bon o joni ko kanko nafoore makko écran witata masalan joni téléphone o vert o heela vert o ɓolo o heela taw aɗa yiiɗi écran ma o a yiiɗa o écran ma o changé donc ko o machine to réparateur o joguimo ko écran o fawata hen o waɗi pisaji mum goɗɗi après ceerda vert o écran o vert o yaaha banggue écran o yaaha banggue mbatta hen écran makko ndaara vert kesso goɗɗo mbatta hen ko machine kanko ɗum liggoto ko kanko kadi ko chauffage ɗum ɓuuri hewde ligguey amen kam o yaltinde guule ɓuuɓol kam min cohlande ko guuleki tan eyyi bon waɗi kadi ɗum ɗo goto testeur tableau goto on ko batterie moteur so woni tan voilà comme oɗo ni joni o kadi moƴƴi réparateur dañi ɗum quoi par ce que o kadi téléphone arema téléphone o masalan joni o jooɗima ko aɗa yiiɗi fewnude téléphone o jooɗima ko juuti o araka fewnede ha batterie makko viidi ha laaɓi ha viidi joni sa charge ƴettata donc il faut jogoɗa tableau oɗo après sa itti batterie o kadi kosuji o ɗiɗo ɗi laamuji ɗo laam fof e numéro muɗum woni ayi o partie o waɗi ko iphone aji ilay iphone 11 7 x 5g 4 mbawi ɗon ɗo ko banggue samsung en redmi en techno en itel en donc ko déclenchate batterie o après kanko joni a branche amo e courant o huɓɓa pawa hen batterie o bokkamo o charge so waɗi courant mbattamo e téléphone e kuɓɓa téléphone o ndaara ayi waɗi mbaɗirta ni ha kolo naate normal sa émini batterie o rek automatiquement batterie o iwat après mbawa hebde fewni ko jiɗɗa fewni ko après mbatta hen koluji mum ha feewa to a wawi kadi fewni taw ay ɗi koluji fof ko hen jeeya quoi ɗi ko koluji kollirɗi batterie ɗi gonɗo oɗo o ɓuuri laaɓi seeɗa ƴetta oɗo o ko kollo on ɗo kollo noir sa fewni téléphone ha paari o kol poɗɗa kollirde batterie o kañum écran fof kola ha feewa taw hayso neɗɗo yi andata koko change écran mum tan ram holko heewi wonde sababu neɗɗo jogo pan goto e téléphone mum o addanamo pewno on uddita téléphone o caggal ɗum kadi pan goɗɗo yalta hen holko wonata on sababu ko mbirmaɓe nani ko rek téléphone so arema avant tout d' abord haadema fewnidemo ya eto huɓɓudemo ndaara d' abord hol pan mo jogui sa huɓɓimo ha andi kam pan mo jogui o après mbawa uddiddemo tawi noon ko téléphone mo huɓɓata kadi o kadi hankkadi feere ala ko ma tan guddirama parfois kadi a uddiri téléphone ha para masalan joni téléphone o jogoɗa téléphone ma o ɓooya yande chaque fois o yana mais taw en tant que téléphone o mo série normal toon yawata o dañde probléme somo série mais gaddamo réparateur uddidamo so uddiri téléphone o waɗat écarté occita somo joguino tawi ko ɓooyde yande sa renat hen téléphone o ñifirti walla ala o addanma probléme aji jogui mais joni so tawi famani noon ene wawi widema an réparateur o ka change de moteur walla ka gosside walla ɗum ala toon quoi taw ko heure tan keɓɗa taw ko heure keɓɗa walla parfois aɗa fewno hunde fewna hunde bonirma ɗum ko wona réparateur kala neɗɗo a yiɗa fewnude hunde ha para kadi bonirma donc yimɓe kadi poti famde ɗum ɗon kadi ko probléme aji amen min ɗin jogui ɗi quoi par ce que téléphone kam min a iddata guila leegal walla wuuro e wuuro ganniɗe addude yomi fewnane kadi mi ittanma hen hunde mi bonnanma hen mi weele bonnande men hunde walla ala mi weele change ude machine ma walla gueɗe mbaɗi noon minen kam manque yarude on banggue kono kam probléme kam mi hefto nder hen normal so heftima kadi nder hen kadi anda mi explique la client ma o so tawi omo wawi muñandemo darnamo solution goɗɗo mbaɗa so aɗa wawi changeandemo téléphone goɗɗo somo jeeɗi bisimilla mbawa noon so tawi kano wawi yafade ɓeɗa lamde afala kala mi saɗi client o beela mo jogui hen droit wiide homa joɓamo mo jogui droit kay par ce que kanko teski ko addi téléphone makko ko hajara pama addima ko pan goɗo addi holluma présent guddira tawa toon pan goɗo walla guddira no mbiruma min taw téléphone ko ɓooyde yande mbisamo téléphone ɗeɓa ɗaccide seeɗa ñifoya walla gueɗe banno kanko noon mo jogui droit wiide a yebdo yommo kam an kadi pewnowo aɗa jogui droit yebde par ce que sa fewnima ha fewi o heɓete bagage ma yoɓat haalis ma timma
donc ande kadi sa bonni kaake makko aɗa foti yobdemo so tawi ko wawi yafade ala probléme kono kam min kam téléphone kam ɓuuri hewde somi bonni walla so woni no woyi junggam temere ko yobdemo téléphone ma yobdemo bagage ma saji sa mi wawi pan heɓto kam nder hen sa mi fewna taw an a tiñani sa taw paano mi uddiri pan goɗɗo heeɓi kam hen ha mi fewni a tiñani walla parfois aɗa fewna téléphone jiiɗa uddi téléphone aji goɗɗi taw uddi téléphone aji soɗe wujjitirto to ko ma écran o iwo nde keɓa moteur o andi téléphone aji no goodi téléphone o taw caggal o ala lusni toujours de kala ko pañe téléphone kala ko wawi pande e téléphone en tant que wona probléme software wona probléme code ko probléme uddiɓe ko ma sa uddiri téléphone o toujours a waɗa dañi hen erreur par ce que ko nder ko ma guittan écran o kadi wawi dañirde hen erreur ɗon noon kam hankkadi ko kaldigal tan par ce que guila aɗa haalde client o haallanmo o wiyamo o téléphone de ligguey makko ne waɗi rixi par ce que o wawa fewde sans écran o iwani donc il faut expliquer mo guila so wawa uddude téléphone o sa expliqué mo après on pamodi ɗon liggo ɗon so tawi ko rixi tawi écran o boni nder hen daaro noon pamdi ɗon mbaɗon masala so yo jaɓani rixi o hokkama bagage makko ona o par ce que aɗa wawi ko poɗɗa fewnirde temennayyi sa yama yawɓen fodde ujunnaje nayyi walla ujunnaje tati andi affaire o ene muusi seeɗa quoi il faut présente a jomum probléme o ha pota ha anda d' accord wona so d' accord ani totta ɗum bagage nawa ndaara bañ koɗe hol téléphone ɓurɗo wadde compliqué ɓuuri sattude fewnide téléphone ɓurɗo sattude fewnude min de nden kam lowo mi joyino cattude fewnude kono o saaha am téléphone kam cattude ɗumi kam cattude en tant que bagage makko ne woodi mi yaani taw premiére no yimɓe répartir joguino probléme goto probléme écran probléme jiwan makko goto Samsung woodi biyeteɗo jiwan on kadi koɗe mbimami hen jeeya on a wawa uddidemo en tant que ittani écran o parfois nden taw kadi matériel uji kewani sa uddiri téléphone o wawa dañirandemo probléme par ce que jiiɗa fewnude place sato jiiɗa ittude écran o waɗa tak hela te écran o fodde 25 000 jarta walla 20 000 Samsung ani ko Samsung jiwan en jeeya gadiɗi to banggue WhatsApp jeeya gadiɗi arde kono kam o heddi ko faade joni kam no o saaha kam mi yani kam téléphone kam compliqué mo ha woro kadi min téléphone so waɗi kam compliqué somi andi téléphone meeɗa uddidemo tappata modèle o internet mi daara wol lawol ngol foti uddoreta après mi rewa ton par ce que a wawi kam kala téléphone garɗo fof aɗa wawi uddi ɗum force il faut sa meeɗa uddi téléphone o il faut naala modèle makko internet o naala ɗo ɓurtirta woni ndewa ɗum andi kadi uddira ɗum pewnama tawa force ani ɗo sa andi kadi téléphone o sa uddirimo dañan erreur ɓurndima tidɗo totta joni mbiyama téléphone ma de vraiment so tawi uddirimo o erreur arta hen somo dappodi o d' accord ani kadi holko ɓuuri weldema e ngal ɗo meccal mino ɓuri welde meccal ngal gogo meccal ngal kangal ngal toujours e ngal yaade jamanu o ko meccal ko ngal wona meccal ɓennowal sa wela mbiya noon par ce que aduna toujours technologie waɗat avancé an kadi liggoro toujours daara wadde avancé esprit ma o wawa yaadude aduna o taw toujours a wonani level ma wonani less ha ɓuurti il faut jaada e zamanu o kadi ɓuuri weldega men kadi bon meccal ngal e ngal famɗi quoi ngal wonani banggal volume ha soko table ma joguiɗa nder suudu ma aɗa wawi ɗum réparé taw hay goto andani ma a wawi kadi a wawi liggade hen cuuroɗa quoi bon vraiment kam alhamdulillah rabbil alamin quoi eyyi hol message mo mbatta faade yimɓe ɓe ganduɗa hen saahaji ne gadda téléphone aji mumen taw jogui caɗele kono kañum hoore mum andi ala kalis ko fewnotir téléphone o téléphone o fewne jooɗo e ko nandi hen ko joni kam toujours kam neɗɗo o so waɗimo noon ko an répartir ɓurta jogade probléme par ce que goho sa ƴettude halis ma ko yoni coɗɗa pièce taw kanko addi téléphone makko fewnude hay mbuɗo totanimo wima tan ko fewni mbeɗema ara te aɗa henna kadi pièce coddete mi seeɗi to comme genre écran itta halis ma coɗa écran o monta e téléphone o pawa mo nokku won ɗon ko juuti téléphone o wawi dañde deux probléme so tawi a waɗani bien sécurisé nokku o waaleykum salam on wawi dañde deux probléme par ce que goho téléphone o ne wawi yenoyde ga écran o heeɗa o perde kanko so ari o andata ɗum ɗiɗi écran o wawi jooɗa ha waɗoya probléme kanko o andata ɗum tati téléphone o kadi o wawi majjuroyde mo ɗum fof ne wawi hebde par ce que min téléphone ay ko majjiri kam ɗo gasa ha saahaji walla cooɗa pewna hunde ñoƴƴina nokku kadi bonoya jomum so ari andata ɗum kanko joni so ari toujours kanko ko écran taw namdoro walla ala so tawi téléphone makko woodi no wayi ko téléphone goɗɗo yoɓat par ce que ne famɗi jafroɗomo téléphone ko ne famɗi ɗum kam ne famɗi ko wona ko ɓammi kam yiide répartir ko hewani ko ne waɗi noon kono hewani ɗum jomum so tawi tan kay andi aɗa adda fewnude téléphone ma a ala andi on saaha ala rek aɗa wawi jaggude ha daña ko fewna téléphone o ha timma gadda jomum fewnanma e darde nawa téléphone ma e to jaam kuutorɗa aussi wona an joom téléphone a tardani fewnowo kadi aussi tardani quoi ɗum ɓuuri wadde fayida an tan foti emprunté ɓe joguiɗa kadi beele wonɓe jangguiɗa ha duwiɗa o saaha mi jogui apprenti ɓe tor mi downima apprenti ɓe ɗiɗum o saaha ko tato joguimi ɓe kadi mi dunima ɓe jangga o saaha woodi koye moɓe janggui donc an apprenti tan jangga oto heeño donc ha mbawa a métre ma wima a wawi duwonma o commencé seeɗan faabu jaɓa kadi ligganade métre ma par ce que hoto jaggo tan ha puɗɗa wartiede tan
nana yimɓe kalata ko mbima an maître o on koye liggorademo ko intérêt yagal maître ma liggoraki mala liggortoɗomo donc il faut sa wawi il faut jaɓa kadi liggonade maître ma hay soko seeɗa ko doni mama rek ma Allah yantu hen walluma an après ɗo il faut mbatta hen hakkille no fewi e gueɗe mbaɗi ɗum e ceer Bassirou beela ko fewnirgol téléphone aji tan mbatta walla wonko nawɗa hen golle goɗɗe non wonko min nawdi hen fewnirgol min nawdi hen golle goɗɗe nawde comme masalan joni accessoire woni ɗoni accessoire téléphone o emin nawdi ɗum hen ko wayno positaji en fiche téléphone walla anti stock kam mbiyata verre blende walla saltoraji walla radio ji téléphone aji dal tout emin jeeya bawsuji kewɗi machallah kaskiji en bon écouteur ji mawɗi tokosi rolos aji en kañum e écran ji kañum kadi pièce aji téléphone ɗi min liggortoɗi min jeeya kadi téléphone aji sa téléphone kadi sa sohli ɗum tawi min ngala téléphone mo min jogui o sa yiiɗi mbawandemo commande sa haali téléphone mo jiɗɗa o somin ngala mbawandemo commande nder heure uji keɓa ɗum donc bon qualité moƴƴo mbaɗa kadi business emin jeeya téléphone aji kiɗɗi occasion sowaɗa occasion a yeere comme ça ñon quoi il faut mbaɗa il faut nema foof dal par ce que sa naati ko payema ko ne heewi il faut kadi andi kadi toujours dala wadde effort ko ɗum woni haala ka quoi beele parfois o gaddanta téléphone aji coodon ɗum waɗa probléme e ko nandi hen hewani wadde parfois so waɗa téléphone ha para daña hen probléme mais toujours en kam yeeyde téléphone occasion sa mi sikko maro mañi ko wadde légal kono toujours en kam saɗa soode killifaɗo sood mo ganduɗa kadi hoto jaab soodde e cukalel tokosel hoto jaab soodde kadi mo sellani no fewi hoto saabu kadi hoto yenen kadi neɗɗo ko jeeya jungo makko ha para wadde ma matériel cooda toujours kam saɗa sooda kam ko ɓuurade important ko soode emo ganduɗa pour en cas so tawi kam caɗele ari aɗa wawi nanggode jungo makko gadda mbiya ko ɗo coonni parfois kadi a wawi soode téléphone ha para daña hen probléme de wala taw téléphone gujaɗo coɗɗa eyyi mbatta hakkillaji ɗum ɗon kadi walla cooda téléphone kadi taw neɗɗo haalani probléme o cooda téléphone o taw neɗɗo waɗna haalani o probléme o jeeyama goɗɗo on yiiya hen probléme artire jungo ma taw oto hankkadi anda ɗum ɗum waɗe sens koko ma gandamo coodata o ko holon sodde kadi cukalel towsel kadi mo helli fa ka ɓuurti ɗum kadi manque wadde garanti toujours min kam nde reno on partie toon quoi toɗa kadi ya faami aɗa ne heewi gurduji hol événement mo golle ɗe ɓuuri wawde yaade ɗo ɗo kam ala événement de ɗo kam vraiment ala événement kono kam saha ndungu kam sen toɓa ɗo kam woni hulɓini seeɗa ñangui wanga jodal guila subaka kikiɗe taw yani kono ga ko so ɓenni kam alhamdulillah par ce que guese joni rewɓe jahata guese worɓe jaaha sukaɓe jaaha an tan goto hoto wuure a yaɗa ha mbaɗa décourage ha mbiya anne kadi il faut mbaɗi a guesa par ce que a jora hiwto hay goto yiyani a reemi hikka min non mi remani ko hande ko hay ko wayri remde eyyi tigui ɗum noon no jiiruɗen ni oɗo kañum ko goto e empruntéɓe janggoɓe ɗo kankone sikkela en dokkanmo konngol o haala holno wontiri ɗo e ceerno Bassirou kadi holnde o naati ɗeɗo golle kankone ya assalamu aleykum salmi gaay bom salmi wonde yeɓo Fitirle TV Cheikh Oumar Ndongo dalal gasum Ndongo guilmi garɗo ha hande o alhamdulillah rabbil alamin Allah donc Bassirou kam moom fo yimɓe gandiri moƴƴere golle moƴƴe gandirimo ɗum guilmi gonɗamako ha hande o ɓumno ɓerɗe men nde hay probléme goto mi dañirmako haɗa hay probléme goto kadi mi meeɗa yirudemo par ce que mi meeɗa arɗo e place ha tawam dudde client walla tawam wadde client te ɗum wiyaɓan hande o hande foni place mo garta ha tawra borom place woni waddani client mais guilmi garɗo hande o saabi dubteni hande ɗon probléme dañani ɗo e makko eyyi tigui Bassirou gonɗen koye wattan yewtere nde neɗɗo kadi rokkirta koko jogui anne hol bonus mo joguiɗa ko aɗa rokka yeeɓo Fitirle TV hande eyyi gokkirenmi bonus o hande ko yimɓeɓe mbaɗa attention e téléphone aji ko wiyete ko nouveau technologie o hande ne woɗɗoy par ce que téléphone ma aɗa wawi jogademo ko mbaɗa e makko woni certaine bagage uji nder waɗa ɗum masalan joni jogoɗa ɗo photo ngo fewani walla a yiiɗa hay goto yiiya photo ngo image o pota mbaɗa supprimé sa waɗi supprimé noon oto sikku iwe téléphone o non non sa waɗi supprimé en jogui téléphone o jogui nokku goto so yiite corbeille hunde wawi tan wadde placé sa masalan joni gokka téléphone ma o neɗɗo mo hulani Allah walla neɗɗo dal jiɗɗo addantemo probléme o naatoya corbeille waɗa image o restauré so la wawi ittumo ɗum téléphone makko donc il faut ndentoɗa dal wadde ko fewani e téléphone ma hoto sikku e téléphone ma ko ɗo tan o woni par ce que téléphone sa fotima en tant que téléphone ma waɗi compte Google a fotima photo ngo woni e compte Google o
téléphone google o aɗa andi kam mémoire o kam wona mémoire téléphone ma to wona jogui cerveau to woni andu kam photo ngo wona téléphone ma ngo jogui programme goɗɗo so ngo woni donc il faut ndentoɗa ɗum ɗon kadi téléphone kadi moƴƴi téléphone ma mbaɗa hen sécurité mbaɗa hen compte téléphone kadi ko vie privée neɗɗo kadi ala droit sans lubide téléphone ma lubirde yiɗi luwam téléphone mi nodde walla ala luwam téléphone mi waɗa vocal ɗum fof neɗɗo ala on droit ɗum fof aɗa foti wadde ɗum watta ɗum hakkille quoi kadi téléphone ma sat itta rokka ɗum neɗɗo a tatta ɗum neɗɗo a rokka ɗum miña walla mowne walla debbo ma il faut dara téléphone wadde mo restauré ha laaɓa ceer sa waɗimo restauré kam a waɗimo format o laaɓi ɗon kam ala kore ɓe mais wiide no momtere clique momtoni taw waɗani téléphone ma restauré andu a tottimo kono a hokkimo gurdam ma ɗum non ɗon comme o waɗiremo manipulé o waɗirte manipulé par ce que an kadi mo jogui ko gandanɗa hoore ma mo jogui sécurité ji ma donc yimɓe foti rentade ɗum google photo mo guita ɗo waɗi dangereux google photo mo guita ɗo waɗi dangereux walla ƴettude téléphone mum waɗ ɗum même compte par exemple jogoɗa compte google jogoɗa compte o mbaɗa ɗum kadi encore téléphone debbo ma wa dañede ga photo ɗa yiiɗa o yiya ɗe jahaya toon kanko kadi wa dañede photo je ɗo yiiɗa jiiya walla goɗɗo yiya ɗe garoya e téléphone ma o par ce que hankkadi ko wonti wuddere wotere wonti hankkadi wonti wuddere wotere foof yiwdirat donc yimɓe foti rentade ɗum ɗon quoi téléphone ma dal ko vie privé ma goto fawa ɗum jogade ko an neɗɗo o goto seul foti jogade ɗum foti yimmono ma par ce que téléphone ko vie privé ɓolo wonto kadi ren neɗɗo e rewo téléphone mum ko fewani quoi sirani koko sarata to banggue whatsapp o banggue whatsapp o yimɓe joni ɓe jaltini woni certaine application ngaji wawde exprimer whatsapp ma kono kam ko ɓuuri hewde ko neɗɗo wawa wadde téléphone ma pirate ko fadi ko gandumi ko a wawi téléphone neɗɗo pirate en tant que jaggani téléphone o junggo woɓɓe noon mbawi hulde gaare ma mbima téléphone ngam est ce que waɗaka pirate par ce que joom gallo ngo ɗanni téléphone ngam est ce que waɗaka pirate no sikkani tan wawi wonde ɓe ɗaminaki de fodde ko gandumi ko min kam koma jagga de téléphone o foof téléphone battiɗe pirate o e no mbalata pirate foof jaggade kañƴi foof ne mbawa waɗe ko jiɗɗa ko mais toujours so waɗi distance kam e kewani jabde wonde par ce que whatsapp jogui on sécurité mais sa kadi pirate o ari tan ko pour en téléphone ma o sa yi waddemo scanner mbaɗa e ordinateur dokkodira ɗum mais yaha ɓoyno ɓe joltinen woni bandiragal gongal tawa wawi ɗum connecté des téléphone kono heure aji ɓuuri hen ko toon arata kono ɗum kadi ala sens quoi neɗɗo toujours yo rem toñde quoi toñanje moƴƴani gonɗen koye wattan yewtere nde eyi neɗɗo baɗni wadde fayida woni Basirou mo ganduɗa ko pewno téléphone ngaji kadi en nani ko haali ko e sikki ala e konngol mbayni ko ngol waynorto yimɓeɓe kono kadi eɗen jiiɗi o rokka en adresse makko e numéro téléphone makko o sifano lien mo woni bon caggal weltanade kadi caméra ma o barogel ngel beltanima no fewi saabu waddemo déplacement arde ha ɗo ɗum ƴettude men interview ji walla certaine émission ngaji kaldeni bandiraɓe kadi min beltanimomo kadi no fewi wona seeɗa kadi en ñaayi kadi yimɓe mbaɗa abonné chaine o par ce que chaine o waɗi fayide waɗi important mbaɗe chaine o Fitirla TV mbaɗa abonné waɗɗa cloche notification taw so vidéo goɗɗo ari aɗa wawa yiide donc lié mo gommi o ko nokku legal ngal ko Madina Centre ko fin Madina Centre kono place o jimi koye dow goudron route national pal gara Sambao sa ari ha Angalde e leeɗe nayyi kawri ɗon kam nde Angalde leeɗe nayyi kawri ɗon legal Darou e Madina Centre Nasrullah e Ukaja mais Angal ɗon e galle Siraji Amadou Dia en numéro am ko 78 416 26 58 ko woni numéro pour appel on kadi woni numéro pour to banggue internet o banggue whatsapp fof ko on numéro ɗon bon beltimo fewi noon machallah